بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وعنه قال المؤلف رحمه الله، وعنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: جعل الله الرحمة 100 جزء، فأمسك عنده 99، وأنزل في الأرض جزءا واحدا، فمن ذلك الجزء يتراحم الخلائق حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. وفي رواية: إن لله تعالى 100 رحمة، أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والهوام، فبها يتعاطفون وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها. وأخر الله تعالى 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. متفق عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah yo jokkin en kan diina. Allahumma amin. Wallifiiɗo on, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O seeraali himo soggana en maakuuji Nelaaɗo ɗi o maaki ɗin fii jortagol yurmeende Allah nden. Nde yurmeende Allah nden no yaaji, yurmeende Allah nden, tagoore nden fof no heƴa nder ton. Fii wota on tigi taƴo. Ko wi'ɗen kon, ko hakkunde kulol e tama'u. O wi'i oo ɗoo hadiis, kanko watti hadiisaaji 420, bi deftere nden fuɗɗa janngeede. O wi'i, wa anhu, ittama e Abu Hurayra fahin, radiyallahu anhu. Qala, o maaki kanko Abu Hurayra, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, mi nanii Nulaaɗo Allah on no maaka. Ja'ala Allahu rahmata 100 juz'in. Allah waɗi yurmeende nden pecce 100. O waɗi yurmeende nden, o fecci nde, waɗi nde pecce 100 fotayɗe. Fa amsaka indahu 99. O jogitii ka makko ɗon, o mari ka makko ɗon pecce 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan. O jippini ka hoore leydi ɗo peccu nguutu, wattu kun 100 kun. Fa min dhalika al juz'i, ko sabu kun peccu yurmeende guutu e nder 100, kun o cippini ka hoore leydi ɗo, ko sabu kun ɗon yatarahamul khalaiqu, tagoore nden yurmondirta. Kala tagoore nden gokkun si yurmaama gokkun, goɗɗo yurmaama goɗɗo, haray ko kun peccun ɗon o heɓi geɓal e muɗum seeɗa. O wi, hatta tarfa'u dabbatu hafiraha, haa daabe mummunte towna koyngal mum ngal, an waladiha, gaay ɓiɗɗo muɗum, khashiyata an tusibahu, ka hulgol ta yaaɓu ɓikkun kun. Ay jooni, wano gertogal wicca jooni cippugol e hoore ɓikkun kun tun, tongina koyngal ngal haa kun sorto si cippa. Ko non e be'i ɗin, e baali ɗin, e na'i ɗin, e gelooɗi ɗin. Kun bee no yurmini ɓikkun muɗum. Jaɓataa ñoƴƴugol kun. Jaɓataa tippugol e makkun. Jaɓataa lettugol kun few. Haray ko yurma ɗum. Ko sabu nden kun peccun yurmeende kun Allah cippini ka leydi ɗo, ko ɗum fow heƴi, foppo heɓi. Tawi no yurmondireede, kun bee no yurmina, hay kulle ɗen no yurmondirde. Wa fi riwaya, ari e filla e goo, Nelaaɗo ko maaki, inna lillahi ta'ala 100 rahmatin. Allah toowuɗo on no mari yurmeendeeji 100. To o wi o fecci yurmeende nden, o waɗi pecce 100. Ɗo o wi himo mari yurmeendeeji 100. Anzala minha, o cippini e nder ɗin yurmeendeeji 100, rahmatan wahidatan, yurmeende wootere pet. O cippini nden ɗon ka leydi ga, baynal jinni wal insi wal bahaimi, hakkunde jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen e mummunteeji ɗin, wal hawami e ladooji ɗin, jindohoy ka leydi. Hawam ko kulloy jindohoy ka leydi, jahe ɗen, bolle ɗen, korndoli ɗin, pallarɗe ɗen, e honno sagariije ɗen, jonkonkooje ɗen, ɗum ɗo fof ko ɗum wiyete hawam. O wi ɗiɗo fof sendana gootum pet e nder 100. Fa biha, ko sabu nde yurmeende ɗon wootere nde o cippinani ɓe, yata'atafuna, ɓe yurmondirte. Ta'atuf, atfu e rahma fayde ko gootum. Waɗi ko waɗi waɗirangol goɗɗo doyi. Sabu ko yurminɗaamo kon, jogitoraamo ni doyi atfu. Ma ndaaraamo haa ndaariraamo gite yurmeende. Yani kon atfu on ko résultat rahma on. Yurmeende ma nden ko yurminɗaamo kon, no action no wonɗa e waɗirande mo non, ɗum wiyete atfu. Wa biha yatarahamun, ko sabu nden ɗo yurmeende waɗi si ɓe yurmodira hakkunde maɓɓe. Wa biha ta'tiful wahshu, ko sabu nde yurmeende ɗon woni ko yurminta kulli buruure wahsh, ko kullum buruure kun ne'aaka ka hoggo. Kullum buruure yurminta ala waladiha e ɓiɗɗo muɗum. Hay piyowi ngin, tawa no yurmini ɓiɗɗo muɗum. Hay ñamfeeri ndin, hay mboddi ndin, hay bonooru ndun. Kumbe, ko sabu nden yurmeende wootere nde Allah sendani tagoore nden ka hoore leydi ɗo, waɗi kumbe heɓi ɗon ka ɓernde muɗum, ko tawata yurminay. Nde yurminay ɓikkun mum, yurminay kadi ko tawata hino yurmi. Wa akhara Allahu, Allah nenni mari, ta'ala o towi 99 rahmatan, o mari yurmendeji 99 luttuɗi ɗin, yarhamu biha, o yurminiray ɗin ɗon ibadahu, jiyaaɓe makko ɓen, yawmal qiyamati, ñalawma darngal. Ndi ɗon tamaw no sembi. Ɓay ko yurmende wootere sendana tagore nden ɗon fof, ɗum ɗon fof heɓi. Si tawi 99 huutoraama, ɗon no tangina haray, awa, ɓe heɓoyta ɗum ɓen, haray ko seeɗaaɓe. Ko ɓe fodda e heɓude ɓen, ɓe yanganaaki hay seeɗa ɓen. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol muɗum. Wa rawahu Muslim aydan min riwayati Salman al-Farisi. Imam Muslim no filli o hadis, kono ɗon na e Abu Hurayra o itti. Ko e Salman al-Farisi o itti. Qala, o wi kanko Salman, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah maaki, "Inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin." Allah toowuɗo on no mari yurmendeji 100. Fa minha rahmatun, no e ɗin yurmendeji 100, yurmende wootere, yatarahamu biha al-khalqu baynahum, tagoore nden fof no yurmodira sabu nden ɗon yurmende wootere hakkunde maɓɓe. Wa 99 li yawmil qiyamati, yurmendeji 99, ɗin ɗon ko ñalawma darngal ngal jeyɗi. Wa fi riwayatin, ari filla e goo, inna Allaha ta'ala khalaqa yawma khalaqa as-samawati wal arda mi'ata rahmatin. Allah subhanahu wa ta'ala tagi, ñande o tagi asama'uji ɗin e leyɗele ɗen, o tagi nden ñande kadi yurmendeji 100. Kullu rahmatin, kala yurmende, tibaqu ma bayna as-sama'i ila al-ardi, si tawi eɓɓama janɗugol muɗum, no fota e hippode ko woni hakkunde leydi ndin, ko woni hakkunde kammu ngun e leydi ndin. Épaisseur mum on, tibaq, épaisseur hiɓɓugo mum ngon, no fota hakkunde leydi e kammu yurmende ɓe, e nder ɗin yurmendeji 100. Hara ɗum ko peeseteno ɗum, ma hara ko watteno ɗum hunde memotonde yi o ando. Fa ja'ala minha fil ardi rahmatan, o waɗi e nder ɗin yurmendeji 100 ɗon ka leydi yurmende wootere. Fa biha, ko sabu nden yurmende ɗon, ta'tiful walidatu, nenirahum yurmirte ala waladiha e ɓikku muɗum. Wal wahshu, e kulli burure, ko ɗum kadi yurmirte ɓikku mum. Wat tayru, ko non kadi colli ɗin, ba'duha yurmirte ala ba'din, e hoore yoga. Wa idha kana yawmul qiyamati, si wonno ñalawma darngal, akmalaha bi hadhihi rahma, o timminira noon ɗin yurmendeji, nde yurmende ɗo mana o gollitira noon yurmendeji luttuɗin 99, haray o timminiri ɗin ɗon, nde yurmende wotere nde o adduno ka aduna ga, ko tagore nde hutorta, haray ɗi fof ɗi 100 ɗi hutorama. O hadis ɗo, heeduɗo ɗo ko kanko watti 421. Wa anhu, ittama makko kanko fayin Abu Hurayra. Ani nabiyyi, itta en la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fima yahki an rabbihi, ko nelaɗo filloto kon immorde e jeyɗo mo. Ko nelaɗo yewtata kon fi Allah fillo fi makko, ɗum ko hadisul qudsi. Tabaraka wa ta'ala. Qala, o maaki kanko nelaɗo, ma Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, Allah daali, ɗon nelaɗo no fillitade konngol Allah kono naka Alqur'an. Allah daali, "Aznaba abdun dhanban." Jiyaaɗo on, jiyaaɗo goo bakkon ɗin ni bakkatu, faggike bakkatu. Fa qala, o wi, "Allahumma ighfir li dhanbi." Allah, yaafanolam bakkatu an on. Fa qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah towɗo mawnuɗo on, o daali ma, o wi, "Aznaba abdi dhanban." Jiyaaɗo an on bakkon ɗin ni bakkatu, o faggike bakkatu. Fa alima, o andi, anna lahu rabban, wonde himo mari jeyɗo. Yaghfiru dhanba, on le jeyɗo makko no yaafo bakkatuji ɗin. Wa ya'khudhu bi dhanbi, himo nangitira kadi bakkatuji simo faala. Himo lettira sabu bakkatuji, himo yaafo bakkatuji. O wi, "Thumma aada fa aznaba," refti o yiltiti kadi fay, o watti kadi bakkatu go. O yilti fay, o filliti, o watti bakkatu go. Fa qala, o wi'i, "Ay Rabb, e jeyɗo lam, ighfir li dhanbi, yaafo lam bakkatu an on." Fa qala tabaraka wa ta'ala, on tumati Allah tedduɗo ma on ɗon, o daali kadi fahin, "Aznaba abdi dhanban," jiyaaɗo an on bakkon ɗin ni bakkatu, faggike bakkatu. Fa alima, o andi, anna lahu rabban, wonde himo mari jeyɗo, yaghfiru dhanba, himo yaafo bakkatu, wa ya'khudhu bi dhanbi, himo nangitira kadi woɓɓe go lettira ɓe sabu bakkatu. Thumma aada, o filliti kadi, fa aznaba, o bakkon ɗin ni fay laawol tammol. Fa qala, o wi'i kadi fayin ɓaawo ɗum, "Ay Rabb, e jeyɗo lam, ighfir li dhanbi, yaafo lam bakkatu an on." Fa qala tabaraka wa ta'ala, Allah tedduɗo ma on ɗo on wi'i, "Aznaba abdi dhanban," jiyaaɗo an on faggitike bakkatu. Fa alima, o andi, anna lahu rabban, wonde himo mari jeyɗo, yaghfiru dhanba, on no yaafo bakkatuji, wa ya'khudhu bi dhanbi, himo nangitira kadi bakkatuji goo. "Qad ghafartu li abdi," mi yaafiki jiyaaɗo an on. "Falyaf'al ma sha'a," yo waɗu ko faala, o si tawi ko ni o jokkiri. Tawi kala ka o bonni wo o tuubay. Ka o bonni wo o tuubay. Ka o bonni wo, ka seytaane falimo, sekkimo, sakkimo e moƴƴereji ɗin, wurtimo e boneji ɗin, o waɗi bakkat tun, o andita, "Enede mi waɗi ɗo ko welata Allah." Kono noon enede Allah no yaafo bakkatuji. Allah yaafo lam. Yahoya kadi ha faale foola. O waɗa kadi bakkatu fay. Kono o andita kisan, ɗon e ɗon, wonde ha ene Allah no yaafo bakkatu. Allah yaafo lam bakkatu an o. O yaha kadi ha faale foola, o waɗa bakkatu. Wonde, nede Allah, imo yaafo, himo nangitira. Allah a wata nangitiran, Allah yaafo lam. Siko ni o jokkiri, inchallah ka on tigi waɗi bakkatu wo, yo wattu ɗon kadi tuubu buye. Ibnu Abbas o wi, "Kullama ahdatha dhanban fa ahdith lahu tawbatan." Kala wonde heyɗintinɗa bakkatu, heyɗintinnanmo tuubu buye. Bakkatu mo waɗɗa wo, sincuɗa waɗɗa bakkatu mo a waɗano hanki, sincan on ɗon kadi tuubu buye, harana ko tuubunoɗa e bakkatuji ɗin hanki, on ɗon kadi waɗanmo tuubu buye feerejo. O wi ɗo muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol oɗo hadis. Wa qawluhu ta'ala, konngol on to ɗon ka o wi ɗo, "Falyaf'al ma sha'a," ay, ma dama yaf'alu hakadha, fannin himo waɗira ni, yudhnibu, himo bakkon ɗinna, wa yatubu, o tuuba, O wi, "Aghfir lahu, mi yaafoto mo, aghfiru lahu, mi yaafoto mo. Fa inna tawbata tahdimu ma qablaha." Tuububuye yirbinay ko atti ɗum kon. Boneeji wonɗi ɓaawo attiɗi tuububuye on, tuububuye on ari, liɓay, mabbinay ɗum ɗon fof, liɓa, bonna fes fii muɗum, hara wo a wastay ɗi wonaano hannde kadi. Wa anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ittama makko kanko Abu Hurayra fayi, yo Allah weltana mo, Nela sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Wallazi nafsi biyadihi," mi wondiri o mo wonki am woni e jungo muɗum, ɗum le kon Allah subhanahu wa ta'ala. "Law lam tudhnibu," si tawino on bakkon ɗin naano, hara on bakkon ɗin natano, hara on faggatano ko bakkatuji, hara on waɗatano bonnereji ɗi tawata bakkatuno e muɗum, "la dhahaba Allahu bikum," Allah naɓayno on, ittano on, on fof fitta on laɓɓina pos ka hoore leydi ɗo. "Wa jaa bi qawmin," o addoya yimɓe woɓɓe goo, "yudhnibuna," tawa ɓen faggitoto bakkatuji, "fa yastaghfiruna Allaha ta'ala," ɓe insino ka Allah towɗo on, ɓe tuuba ka Allah, ɓe rutto ka Allah, ɓe nisa ka Allah, ɓe wulla e Allah, ɓe ɗaɓɓira yo Allah yaafo ɓe. "Fa yaghfiru lahum," o yaafo ɓe. Mana ko feeñi oɗo hadis kon wonde waɗoɓe bakkatuji tuuba ɓen no ɓuri mo watta fes. Tawi no wawi wonde mo watta fes, o wanditata Allah few. Haray ɓernde makko nde no hucci. Kono ɗum ɗo ko waltingol ɓernde men nden. Sina ɗum, concol kesol no ɓuri walkangol. Ah, ko heyɗi tawata en, ɗum ɗo wattike, a sikka e feerano. Sinda si feerano. Ko feera kon, ko feerali fes, seekaki kon, ɓuri ko seeka ñoota. Kono non, ko seeka ñoota kon kadi ɓuri ko seeki hara ñootaka. Ko ɗum ɗo woni ɗo ko waltingol ɓernde wonɓe wadde boneji ɓen, ɗum ɗo na suusingol en yen waɗu bone. Yoni wiigol yon tigi si waɗi, fanni on tigi wadde bone o tuuba, haray Allah yaafoto on tigi. Ko ta on tigi yowitoy ɗum ɗon tun. Fi honɗum? So o inna joni si mi waɗi ko boni ɗo, ko non mi tuubay. O waɗa ko boni o tuuba. Kono no wawi o waɗoya ko boni, ɗo e tuubugol ngol, mayde lombo hakkunde ɗon. Ƴetta wonkiki. O sakkitori waggol bone, kono on ɗon heɓali tuububuye. On, ɗum ɗon tun no wawi naɓoyde on tigi ka wulnge. Hay so hewtoyay ka weli ton, kono haray o rewi ka wuli ton. Ngam ɗum ɗo ko waltingol ɓernde, kono na suusingol tagore nden, yo ɓe waɗu bakkatuji, ɓe waɗu boneji. On tigi andi to mangu Allah ngun. Ɓe jangi babul khawfi, dambugal kulol ngal ɓaawo. Ko ɗi non hiɓɓidirte, ko ɗum waɗi mo ƴetti ɗiɗo tun ngo sengo ɗo, ko ɗo murji'a, ko ɗum ɗo falli murji'a. Murji'a kamɓe ɓe ƴetti ɗiɗo tun. Ɓe inni, "Ah, la yadurru dhanbun ma imani." O wi, "So tawi neɗɗo ko julɗo, diina kan no ka ɓernde ga, ko watta ko boni lorrata hay fus." Ɓe ƴetti ɗiɗo tun, hadithu raja. Khawarij, ɓen ɗon ƴetti ɗi hadisaji ɗi jangude, ahadisul khawf. Kambaji ɗin tun kulol, kambaji ɗin, kambaji ɗin, ɓe ƴetti ɗi noon, ɓe inni, pop, sa waɗi bakka to jano ara yang e Allah waynodiri. Khalas. Yukaffiruna bil kabair. Ɓe wi mo waɗi bakka to jani, mo waɗi zina, haray o yalti diina. Mo ñaami riba, o yalti e diina. Mo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, o yalti diina. Wonɓe ko hakkunde maɓɓe ɓen, ɓe inni o yaltali diina fes. O naato e keferagal ngal fes. Kono joni wona ka diina, wona ka julɓe o jeeya, wona ka heferɓe, mo hakkunde ɓe na manzila bayna manzilatayn. Mo ari ha ka frontière dari ɗo. Anda ka kon ko o futtoyay ga, ka ko futtitiray ga. Ɓen noon ɓe yetti ɗi to. Joni noon yimɓe hawrondirɓe e sawaba ɓen. Allah taw hara koye ɓen jeeyaɗen. Ɓeɗo ɓe ƴetti ɗiɗo fof ɓe hiɓɓindiri. Ɓe inni naaya taƴo few ƴetta hadisaji kambaji ɗin tun. Innama no gas sefini min ɗo, no, no. Min o naafi am. Boneji ko mone gerde kon. Ɓe. Ɗiɗo naatotata aljanna. Bes. Lanni. Ko waɗi mo taƴike, o waɗay taƴaale. Taƴike, o haray lanni, o watta ko moƴƴi hande kadi, ne ɓay min joni, min ko yiite mi taganano ko honno mi yangoto. Na yon tigi ƴettir noon, Na yon tigi ƴettu kadi tamawuji ɗin ha feƴƴita. No, Allah ko yaafoto, Allah no mari ko sunna harana enen. Nay ko ɗo ɓen. No, Allah no mari ko sunna harana enen. Tawi enen kadi so sunni en ara o tooñu en. Hoore boneji ko nangi wadde kon. Idan ko yon tigi yaaro ɗo e ɗo ko gabitanji ɗiɗi. Gabitanwol kulol, e gabitanwol tamaw, ko ɗin ɗon wirdete si konti hewto ka aljanna, Allah waɗan en ɗum. O hadis ɗo, kanko watti 424, ko oɗo sakkito ka darsu ɗo hannde, inchallah. O wi, "An Abi Hurairata," fayin ittama makko kanko Abu Hurairah radiyallahu, wa an Abi Ayyub al-Ansari kan, ittama e Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala, o wi kanko Abu Ayyuba, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul," mi nani Nelaɗo Allah on no maaka, "Lawla annakum tudhhibuna," si tawino na, tawde na ono, si tawino hara onon wona on tawde hiɗon bakkon ɗinna. "Lawla annakum," si wona tawde onon, "tudhhibuna," hiɗon waɗa bakkatu, ɗon faggito bakkatu, tuubontorɗon Allah yo Allah yaafo on, "la khalaqa Allahu," Allah tagayno khalqan tagore goo, "yudhnibuna," tawa ɓen no bakkon ɗinna, "fa yastaghfiruna," ɓe toro Allah, ɓe insino ka Allah, "fa yaghfiru lahum," o insinanoɓe. Rawahu Muslim. Oɗo e ɓaawo jo on ko gootum, si tawino oɗo mo Abu Hurayra wi'i dow to, "Walladhi nafsi biyadihi, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa ja'a bi qaumin yudhnibuna fa yastaghfiruna Allaha ta'ala fa yaghfiru lahum." Ɗiɗo hadisaji mana on ko gootum. Mana muɗum enen ɓiɓɓe Adama ɓen ɓay, enen kam be en waɗay bakkatu. Ko on tigi wakkili wo, wonde waɗay bakkatu jara o anda. Imma o anda ka ñaawore wonde ɗum ɗo no waɗi bakkatu. Ma o waɗira faale foola mo. Yaha tawa o inna ɗo, o feggo e bakkatu hen. Ɗum laɗo maki, "Kullu bani adama khatta'un wa khayrul khatta'ina tawwabun." Si tawi nani wa'uno ɗen, o ittayno en wadda wa'uɓe no, wa'uɓe ni, mana bonnoɓe, toro Allah yo Allahu yaafo ɗum. Andi, bonnere nden kam, feere ala. No joni hay ɓiɓɓe maɗa. Ɓiɗɗo ma mo tawata si bonnima, haray no aani, no huli. "He, baba en waray lan. Mi waɗi ɗum ɗo." Hara no aani kadi ko seytinantamo kon. Hara to, so bonnima tun, haray toujours mo ɗaɓɓa no weldiron. Mo maapi haray si o yi a seytini haray mo aani, mo maapi ha feƴƴiti. Oɗo e bonnowo mo tawa hakkitande makko ala, nde paare, o kere ko faala, mi hakkitande anno ɗum. O ɗaray ɗon. Woɓe seytinanimmi. Andi ɓe noon, na gotum e ma. Na gotum e ma few. Allah subhanahu wa ta'ala eɓɓindirtake tagore makko nden, kono ke misal fi no laaɓira, haray ko noon wayi. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo en faljereji men ɗin fop. O waɗa en yimɓe moƴƴuɓe, si tawi en falji, yo arsuku en andutugol wonde en falji, tuuben ruttoɗen e makko, yo arsuku en kadi o jaɓangol en tuububu e men on. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Wa alaikum salam. On sanga sonnaajo makko arano on, on ɗo woni ka ko dépense am, an waɗa ka école, min kadi waɗanay ɗam. Ɗum woni no wende hakkunde maɓɓe ɗon. Wayno, way parlaaki lan dey, waɗɗangol makko mi finance ka waɗa ka école. Ɗo ɗon joɓanay mo, sakki lewru 85 000. Ma tan nde mi waɗanta ɗin ɗon. Mi sodanay mo kene kaye. Mi tan waɗanta jonti mo ɗon. Ɗum ɗo woni wende hakkunde maɓɓe, après min ɗum woni. Haray ko holno noon gorko on gerto ɗum ɗon. On geri ko ɓeɗo ko landi ko goɗɗo jombi sonnaajo, watti hoore sonnaajo mo marno. Kono o sonnaajo ɗin mo jombi, on ko wonɗo e janngude. Ɓe haaldu, ɓe fotti kadi, awa so o jombaymo ko yo wallu mo fii no continue jannde makko ɗen, ko financana mo ka lekkol, e ko janngirte kon. Ɓe haaldi hoore ɗum, o jombi mo. Jooni noon himo waɗande mo ɗum, mo yoɓande mo ka lekkol ko janngata kon, awa e piiji janngirɗi wano kayeeji e livre ji e ko wetta on non o soodanay mo. Oya debbo arano kañum alaa janngude, o wi kono kanko kadi be o jonne embere ɗum fii yo ɓe fotu. Haray woni sonko moolanaaɗo, sonko moolanaango haa musidal ngal jooɗi e muɗum. Haray ko honɗum, est-ce que o debbo no jogii goonga? Kaa ko gorko on jogii goonga? Sonnaajo on jogaaki goonga de. Sonnaajo mo alaa janngude on, o finansataake fii jannde. Jooni, mo nawnuɗo, ko finansetee kon, selluɗo wiyata kañum kadi be henndo waɗi. Janngoowo, ko finansetee kon, mo alaa e janngude wiyata finansete ɗum. So mo faala ɗum kan kadi o yahay o naata nokku ka janngetee ɗon. Sonnaajo sowiiɗo, mo tawata ñaameteeji ɗi o wowno ñaamude ɗi mettitii mo. En anndi sonnaaɓe ɓen, so ɓe sowike, haray no woodi piihoy buy ko tawata ɓe, sabu sowagol ngol nodday yo ɓe soodane ɗum ɓe ñaamata, ko ɓe wownoo goo tawa ɓe ñaamata. Ɗon kadi sonnaajo mo sowaaki on, o wiyata o siinay mo ɗum kala ko oɗa soodanaa, soodiranaa sabu reedugol ngol, kan kadi o soodanto. Kan kadi o habbo haa tuma o ƴettoyi reedu o. Ɗiɗo ko non woni nunɗal ngal, ko tawata ɗum ɗo ko huunde hertiinde, be ɗum waɗe fii ko hertii ɗon kon. Oya kan kadi non si aroyi sifa ɗum ɗon, kanko kadi o waɗane ko ɗum ɗon woni nunɗal ngal. En tori Allah hawrin e sawabu. Naam. Nani so tawi sella goɗɗo o to tattaare tun juula, hara waɗaali cencol ɗon nder ton. Ay, ɓeeɗo ko lanndi si tawi no sella ka goɗɗo waɗa kaftaane tun juula, hara waɗaali concol goo nder. Si tawi kaftaane no tekki, tawa awra on yaltitata, yiyata ko himo kaftaane no yaaji kadi ɓiƴaaki, sakko na awra on funta, himo mooɓitaade nde himo juula, no, awra makko on yaltitaali no sella. Non ko ɓuri moƴƴude ko on tigi waɗu goɗɗum nder. Kono ɗum ɗa tun no waawi yonde. Naam. O affaire ko no fewndo ɗo donkin, mi wiya. Kono menen ɗo ni donkin wooti. Liɓindira ɗo mbuuɗu. Heɓa ɗon kolce tati, kolce nayi. Mi naɓa ɓen e ɗon min waɗde sadaka. Fi sonnaaɓe mi hisanay ɓe. Mi waɗa suudu kala, sonnaajo kala, sonnaajo ɗiɗo mi mara, mi heɓay kilo 2. Tato, mi heɓay ɗum. Est-ce que haray ɗum ɗo na bidiya? Hitaande kala mi waɗay ɗum. Ani, ɓeeɗo ɓe wi si donkin, ka juldeere donkin, ɓe kamɓe ressortissant ɓe wonɓe ga ɓen, ɓe jonde e juuɗe, ɓe halda, ɓe wersa mbuuɗi, awa ɓe immo, ɓe yaha, ɓe sooda wano kolce ɗiɗi, tati, nayi, ɓe hirsa. Ɓe senditana hoɗo ngo musidal ngal. Ɓe sendira embere ñaamayɓe ɓen, maana suudu suudu. Marɗo sonnaajo gooto, masalan, waɗane kilo 1. Si mo mari sonnaaɓe ɗiɗo, o waɗane kilo 2. Marɓe sonnaaɓe nayo ɓen, ɓe waɗane kilo 4. Ɗum hitaande be ɓe waɗa ɗum. Ɗum ko bidiya, kana bidiya? Wona bidiya. Kono jooni ko ɓuri moƴƴude ɗum, kamɓe waɗooɓe ɗum ɓen, ɓe waɗugol e innde layya. No ɓuri waɗugol e innde sadaka tun. Sabu na layya, ɓay Allah waɗi ko fewndo donki, fewndo ka layya hettetee ɗon. Hirsirgol daabe on e innde layya no ɓuri hirsirgol mo tun sadaka, tawa na layya anniyi. Kono wona onde, mana, madama ɓe fiɓaaka wonde ɗum ɗon gastaako e ɓaawo mum. Ko be ɗum ɗon waɗe kadi, ko be ñalaande kaari, ko be nokku kaari kadi. Ko anniya tun ko ɓay ɗon haray ko juldeere, ko welo welo, haray ko yahugol weltina e bolondaangu musidal muɗum, ɗum haray ella alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Ah, ko ɗum non wasi mi inni jooni. Kono wasi mi inni waɗugol e innde layya on, acca haa juule si hirsa, no ɓuri waɗugol e innde sadaka. Jooni si innde sadaka on, on tino waawi hirsugol ñande 8, waawi hirsugol ñande 9. Haray ɗum ella, hay si ko ɗum ɗon ella alaa, madama haray kon tigi anniyi ko teewu fii ko waɗiri juldeere. Jooni hirsiraaka ɗon jooni fii mawningol nokkuure nden, ma mawningol ñalaande nden. Ko waɗira ko fii, ko feeto, ko fii iidi on. E ɗum ɗon enen julɓe ɓen, ɗe mari ɗen ɗon iidiije ɗiɗi. Iidi suuma e iidi donki, ɗe mari ɗen ɗon iidiije no sella ka waɗe ñaameteeji spécial fii ɗum ɗon. Hirsen e daabeeji, ɗen ñande welnitano ɗen hoore meɗen. Ɗum ɗon hara ella alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Am honɗum maa ko ɗum salli? Tawi, a waɗa. A gasi waɗana en e ɗon ɗo. Amin.